mawɗo kilifa desaɗo yaha min wi fecce jamma aɗa woppi joom galle ma ɗum ɗo ko wona laafoma jiɗuji kam rugi manda joni rugi ko hakkille o ko jaaɗo manda rugi waɗata ko kañum teeri kono moƴƴi haw tawani ɗo voilà ɗo kay mataw haala ɗo woppi neɗɗo kam jaha lijjita haajuji ma garta e galle ma kono anda min ko muusi ko min ko muustan ko min tan Allah gandi min tan Allah gandi ɗum neɗɗo kay mataw amin ha desaɗo sino hayyo rugi allo Amadou naam ko min o fam fama no mbaɗɗa aɗa seeɗi jam ɓolo kay jam tan machallah mbaɗa ko jam o era meeɗa noddude ko woni ayi ko jam ɓolo kay sona affaire ɗe jibisaɗe ɗiɗo mi haala ndew eyi sabu keeso ɗeɗo balɗe fof ko wonti makkude hanno kam noddudema gilla ñanden mi haalan ma ko mi dañano hen ko laaɓi eyi ko ke versement o hande manko ujunnaje sappo tan janggo manko ujunnaje nayyi ɓawa janggo ujunnaje joyyi mais min tan e moko ngoni toon mi jooɗi ha fommi e littéram jiimimo ƴetta ko mankata hen ko ɗum tagui mi noddudema joni kalanmani d' accord min a jarama beele aɗa yurni toon d' accord a jarama timisanma wadde ko ɓuuri ɗum allah ɓiɗo on ko gonmi e dow mum taw ha janggo so Allah jaaɓi ɗo e situation taw moƴƴi sikka ko ɗum noddata église timisa kadi wawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗi sikki kam tawata kam wona tam galle mabɓe foti wonde ha o er ɓeytan ko gaɗe jogo sawro mum tan yalta mi wiño tan alo huule no mbaɗɗa aɗa seeɗi jam woni to e wono way an alhaali rugi no wayi rugi ko galle mon woni ha joni walla eyi moƴƴi eyi o ari a jarama huule accu hakke o ari Waɗi ɗum woti ko woni waɗi gonɗa moƴƴi jahata o heure waɗi ko woni eyi mbiɗa jam kay he jibi mbaɗon ko moftuɗa ga waɗi ala ko joni on gara e galle tan aɗa wayno gujjo lemotoɗo ko nawini waɗi wa takko waɗi eyi takko takkitima ɓooyi takko takkitima hooti waɗi d' accord jibi an deke an ka corbo jibi an deke kala kaali sabu mo keɓɗa ngana totta takko an waɗi an ka gujjo jibi eyi an ka gujjo an deke oɗo wote kala ko duftuɗa turwal to fof dofana takko an aɗa jogui ko dokkuɗa an aɗa jogui o hay kaccitari mum tan salaire ma kaccitari takko wawi salaire ma an kaccitari makko an o kaccitari mum wawi salaire ma an aɗa andi o yiɗama yiɗi ko jawdi ma an takkoto darma an joni o gara aɗa lemlemdano mbewa mabɓe sabunde oce min cuɓi aɗa wawi turbilde mbaɗa wawi nanñuden min awa nanñuden o iri koko hiiri an eyi o yalto galle o ƴew waɗi ɗi bayrude passé waɗa ɗiɗɗi o guila ndimaɗa ñanti ɓiɗanni wona jamantuma ɗo ameɗan ɗo aɗa ñanti rugi annena hiiri neɗɗo joom debbo desaɗo tan rugi yaha guila tan subude subaka ha pecce jam min komi desaɗo no gonirmi ɗo ni komi desaɗo mbimi desaɗo no yamni weere holno mbaɗa ɗum min cikkannomi sah
ko debbo hono e gonduɓe tesal an anda hoore ma de ko kalanam ko hana nanan ɗum jamma nokkumami haala hen kanko mi wawa et puis ko ñahanɓe ko mbaɗa to lijjitat ɗum a nani kam ko jahanmi ko mbaɗanmo so lijjit joni noon Amadou woni hen miijo yami haalda e makko mi ƴeewa so ja Rugi e Rugi no gonɗa Rugi